On calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juule kodde annabaɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni kodde ɓurɗo ɓurnaɗo Winndere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu woodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaguima gueno moƴƴo o yo gurdam juut battane moƴƴe eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duusugo ɓooy yo balɗe juut battane moƴƴe ɓe jinnaɓe mumen dutti eɗen dono ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe toon kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala nde tawno ko noon woni aduna pulaar ene weyi yeru aade ko diidol e leydi koko momtoto ɗum noon wadde dañan ko mbaɗɗen ko adi ne jaheten eyyi ɗum noon bisimilla moon yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV no pulaar heewide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gadodirɗen e bandiraɓe kala e saaha walla mbiyen kala ñande hoore biir woni aset arde ɗo e Pinal TV waɗandeɓe yewtere men wiyetede fayande e fayande noon ina noddi fofoof e kala ko jiɗɗa a sagginat hen ɗum noon hande fayande nde pulaar ina wiya ko ɓendata weela ko so fasi uran sikki ala hande urgol ngol ina jaggui banggueji foof e ɗum noon bisimilla moon e heewi waɗande o yewtere nde ko bandiraguel moon dewel miñiraguel moon ɓinguel moon Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelagne tawi ina heewi yadude bandiraɓe worɓe ha e bandiraɓe rewɓe e ɗum noon hande ko hoɓɓe ɗiɗo fattam lamɓe tawi kam ko goto hen ko koɗo e yewtere men kono kadi mo wona koɗo e leñol ngol koɗo e Pinal TV e tawi kadi wona koɗo e leñol ngol e ɗum noon bisimilla moon e bandiraɗo gorko nde calminta bandiraɓe e eɓe keppi koɓe keɗoto salminaduma bisimilla ma. Assalamu aleykum on bandiraɓe fulɓe. Waleykum salam. Waleykum salam. Assalamu aleykum on bandiraɓe Mali e Sénégal e Mauritanie kala to pullo fof woni mi salmini. Kam fof calmitima. Assalamu aleykum on kadi ɗo e to garmi woni Pinal TV. Pinal TV. min salmini ko woni ɗo ko fof e ko liggotoɗo ko fof. kamɓe kala ɓe calmitima eyyi ɗum noon a jarama no feewi e miɗa yiiɗi nde innittoɗa bandiraɓe mbawa andude tigui rigui holi gonɗo calminɗo ɗumen joni o ɓe mbawa salmitadema e bismadema no hannirta ni. sohna Maymouna o de ko koɗɗo moon kadi ko koɗɗo no wonno to fulɓe goni fof sa woni ɗon tan a wonde mabɓe an ka koddude mabɓe ka koɗɗo o wiyete ko Farba Mamoudou SAMBOU baba to gollere wuuro Kamalenku nene to cilon daga wendi koole ole nammaji ko toon jeeyami komi gawlo Farba tan Farba mi salmini ko wonɗo ko fof jarama no feewi e ɗum noon en beltima sanne e ɗum noon ina heedi to junggo men nana ɗo no kewmi wiide ni baylo fulɓe kala ɗum noon bisimilla ma nde calminta bandiraɓe ɓe innitoɗa lawol gongol saabu eɓe gandi kam a wona koɗo e leñol ngol tawi kadi a wona koɗo e yewtere men fayande ɗum noon bisimilla ma e alhamdoulillahi rabbil alamina en jetti Allah en juule nabi ya rasulu sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe en jetti halifaɓe diine e halifaɓe aada kadi en calmini bandiraɓe kala toɓe mbawi wonde eno ɓe gonirde tenti kadi e ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami kala toɓe mbawi wonde en mbi jaam yeeso mabɓe jaam caggal mabɓe jaam kadi toɓe goni ɗo haaldata e mabɓe ɗo ko sehil mabɓe guiɗo mabɓe musidɗo mabɓe mo wona musiba mabɓe ne wiye Adama Baydi mbo jeeya to Sinthiane Sinthiou Garba kono hande sagoji ɗi ndendi ko ɗo e Bamako Bamba Ñarel lamorgo Mali Maynoum Oumar Diallo a salmitama a jarama no feewi a salmitama Seydi Mbow baylo fulɓe kala jarama e ɗum noon hande miɗo welti no feewi saabu hande joddade e ɓeɗo bandiraɓe worɓe tawi kadi ko tedduɓe e hayso tawi ko goto e mabɓe tan joɗana e jooɗoɗa sikki ala yewtere nde ina wawi yaade ha gasata ko yiiɗa ko ko yiɗano haalede ko ina heddi kono ko hojomaji ɗi gasata acca ko yiiɗa haalede ko ina heddi ala kam ko haali kamɓe ɗiɗo so tawi ɓe jooɗudema eyyi ɗum noon bisimilla ma e Mamoudou SAMBOU walla mbiyen Farba Mamoudou SAMBOU eyyi jiɗmi ko gartana ene Farba o taw ko adinde eɗen jaa eyyi sohna Maymouna gawlo foof aɗa fawi wiide ɗum Farba kadi gawlo foof ko Farba sa nani Farba tan ko gawlo sa nani baylo tan ko baara
farbaji ɗi noon ene waɗi leppi amen e nder amen heddo noon ene waɗi koni wiyete farba booso farba ngenar farba baguel farba laaw kono gawlo fof ko farba tigi a jarama kono gartuɗa tan ko farba e so tawi ko gawlo farba so tawi ko baylo no mbironɗa baara so tawi ko baylo kadi min mbi ɗum baara beele e kinɗe men fulɓe goɗɗe ɗe ne jogui ɗum walla ala haade ko enen tan goni ɗo ko ɗon tan katten eyyi so ɗum ɓenni mami jaabe kono noon holko jinnomi ñagadema seeɗa hande mboɗo jogui weltare no fewi tigi so mboɗo jaabama ɗon kadi mbo jogui kadi mo calminanmi no wonno ko jaarigueɓe e nder jaarigueɓe jarama non ñaanmi wuro Mali ala jewten yewtere nde so faye gasade min garoy toon accu an ɗum ɗo ɓuuri wadde muujibo a jarama mi faami gasi ko a jarama kam vraiment wako deggal jaatigam kam a jarama ayi min garoy toon eyi min gartoy toon mi jaaɓi accu addan en namde makko eyyi ɗum noon e mata wala ko ɓeyɗiɗa ɗon de a jaɓani arde ɗon de farbo ɗo a jaɓani o wima o yiɗi mate comme no eɗen nana ene mbiya cubballo so ɓoynana mbiyama ɓoy mbiyamo yeri maayo mo yarani deebele malla daña kadi ɓe mbima ceɗɗo beñu ganna eyyi ko ɗum woni ko mbimami ko tan mbimami tan sa nani gawlo tan o wiyama farba nane kay mi tentinima hami haalde mi haalnima mo kuccidmi o no wonno ko baylo min mbiyatan ko baara sa yi cubballo mbiyatama ko yeri maayo noon ɓe mbiyatamo sa yi gandanɗa hoorema ceɗɗo mbiya ɗum beñu ganna fof ko seɓɓe kala leñol fof mo gandanɗa hoorema ene jogui tan ene haalirte ɗum ɗon ko titre mum tan timtorgal ko timtorgal mum tigi a jarama no fewi e ɗum noon en beltima sanne farba a jarama e miɗa yiiɗi garten e yewtere men nde hande titode yewtere men koko fewti e laamuji Fouta guila e laamuji gadani ha e almamagal e ko nandi hen e sikki ala hande so tawi min kuccodiri ma en kuccodiri e bandiraɓeɓe maɓe keeɓ hen e tigui rigui ko laaɓi ko labti ceerɗo e ɗum noon miɗa yiiɗi gartana en holno foti laamuji laamiɗi e nder Fouta laamuji e nder Fouta ko laamuji ɗiɗi tan laamu almameɓe e laamu sadiki sa nani laamu almameɓe tan kono diine o jippi nde almameɓe laami e laamuji gadi ɗi tawde gona laami almami joni won laamuji godunoɗi ko adi laamuji almameɓe ɗi eyyi nden kam Fouta no woni Fouta nde Fouta kam woni Fouta ko ɓooyi no jamano woni jamano taballa kusa nafa dahen haade laamu kolli arde e nder Fouta adi laamade ko laamu Diawogo laamu Manna ari laamu Tonjon ari laamu Taaga ari laamu Termese ari ha laamu Koli Tengel fuɗɗi arde men no laamu Koli Tengel ari nde noon kadi ha laamu kadi almameɓe fuɗɗi arde laamuji ɗi ko ni ɗi jeeri tigi a jarama no fewi e kadi en beltima sanne miɗa yiiɗi gartana en holi adiɓe laamade e nder Fouta adi laamade e nder Fouta fof adi laamade ko laamu Diawogo tigi no Diawogo yeki nde Manna ari laamu Manna Tonjon yeki Taaga ari no Taaga ari nde laamu Termese ari no laamu Termese yehi nde laamu Koli fuɗɗi naade no laamu Koli gasi nde noon kadi no laamu almameɓe fuɗɗi arde ko ɗin laamuji tan gonɗo tigi a jarama no fewi wadde en paami e laamuji ɗi ko ɗiɗi tan ko laamu Satige e laamu almameɓe wadde ko Satige o kañum koko huɓtidini e ko limtete to woni Diawogo en Manna en Tonjon en ko nandi hen so tawi mi faami eyyi ko sa nani laamu Satige tan ko Satige woni Satige Soule ɓe ga ko Diawogo en ça veut dire ko hande sa yi min ko pammi tan laamuji namdotoɗa ɗi ko yimɓe ene kaala no wonno laamu Satige ko laamu yimɓe tampuno hankkadini en kaalat ɗon tan no wonno haade ɗin tawni ko laamu Diawogo ari no laamu Manna ari laamu Tonjon ari laamu Taaga ari laamu Termese ari kono laamuji tan gandanɗa hoorema no yimɓe ɓe
keewi rippude no wonno ko ɗum wonno tampere men deniyankoɓe tan ɗum a haalat tigi a jarama no feewi woni laamu deniyankoɓe tigi en paami ɗum tigi rigi e ɗum noon so tawi en garti e oga banggue wadde en gandi laamuji ɗi ko ɗiɗi ɗi gonno e ngal ɗo namdal jinnoɗen arde hen ko beele ɗin laamuji e almamagal ngal ko gotum walla ala eyyi e ɗum ɗeɓi sertude seeɗa no wonno sa yi nden keɓɗo doole fof ene jogui tan to laamoto laamo e nder laamuji muɗum ko kañum tan andi sarɗiji laamuji mum no yarata sa nani almamagal laamu almami ɗum noddi ko sariye ko diine ari ɗon no wonno sa nani tan almami hay ɗo joni ko kalten ko sa nani almami a noddi diine no won noon laamu almamagal ko ɗon nden laamu diine fuɗɗi mi anda sa faami to jimmi haalde to tigi ko noon ɗum yaari a jarama no feewi eyyi en paami ɗum tigi rigui e ceerno Adama Baydy Mbow enen kettodi ceerno men Farba walla mbiyen e Mamoudou Sambou eyyi ɗum noon ko enen kettodimo beele wonko jiɗɗa ɓeydude ɗo seeɗa walla wonto jinnoɗa namdal ngal yetto tawi e ngal ngakki ɗon seeɗa asal ceerno maynuma jarama no feewi ko fonno haalede fof wayno a fuɗɗima haalde kono neɗɗo so wi haalata ko haalno dañata ko haali joni o ari haw fuɗɗima nadde e laamu almameɓe holto laamu almameɓe fuɗɗi kadi nden to almami ene jooɗo holno joƴƴinirte hol joƴƴindo kadi almameɓe ɓe noon mo bittiɗaɗi eyyi saɗa haala laamu almameɓe ko adi fof ko ma kaala ceerno Souleymane Baal no wonno ceerno Souleymane Baal a wawa haalde laamu almami tawa haalanimo Souleymane Baal ceerno Souleymane Baal tigi ceerno Souleymane ko gandu ceerno Souleymane ko jambaru ceerno Souleymane ko waliyu asal hol yon noon ceerno Souleymane ɗo min jiiɗi andude ayo ceerno Souleymane jeeya koto wiyete boode jeeyake law kadi ko ɗon o jibina to boode ɗo o jibina e hirande nde wiyete ko en 1776 ko ɗon o jibina to boode ɗo yummakko ene wiye sohna Maymouna Sall jeeya e gure men laaw to wiyete doɗel yummakko ko salsalo doɗel ko ɗon yummakko jeeya bammakko wiyete ko Racine Samba Boucar ko on woni bammakko kanko ceerno Souleymane Baal no jangi ɗon bammakko nannimo ɗon ɓurano jangi ɗon mo haw woni ɗon bayda to doɗel ɗo to wuro maɓɓe ɗo boode o ummi boode o fayi to wiyete gandanɗa hoore ma Mauritanie gandu goto e nder Mauritanie wonno ɗon e wiyeteno Cheikh Fadel o jokki ɗon jangde makko no wonno ko joom gandal omo yiiɗi gandal no jangguito to Cheikh Fadel ɗo o ummi ɗon kadi o fayi to université nden e université ji ɓurnoɗi mawnude wiyete to gandanɗa hoore ma pire jeyake damel di Kayor e nder leydi Sénégal to ɓe mbiyata duɗal jaaɓi hakkille to yetti to pire ɗo gonɗo ɗon ceerno gonɗo ɗon o ko ceerno gandu on saaha gonno wonnoɓe ɗum ɓe fof kanko dañi on ke damel Kayor naaɓe o wiyete ko haali Amar Fall kanko haali Amar Fall o ke falɓe damel di Kayor no wonno damel di Kayor ko falɓe laamotono ɗon kanko haali Amar Fall noon eɓe mbiyamo Modi Sahel sa nani Modi Sahel ko daɗɗo ɓe ginno ɗum Modi Sahel ɗum woni kanko no wonno ko daɗɗo on saaha to pire ɗo
o jangi ɗon to université pirɗo to jangi ɗon ɗen ko ndeno o fotti ɗon kadi e hewɓe kanko ceerno Souleymane Bal o woni ceerno Souleymane Bal a jarama no feewi eyyi ɗum noon ko enen kettodi e Farba eyyi ɗum noon a jarama no feewi a haali ceerno Souleymane Bal to jibina e to fuɗɗi jangde makko ha to ari e duɗal jaaɓi ha tirde o tawi ɗon woɓɓe e holno foti wadde mbiyen almameɓe ɓe Fouta dañi Fouta dañi almameɓe 33 ha holeni mbiya saka 32 woni holɓene kamɓe de 33 ɓe premier almami gadiɗo laamade o ko Abdoul Gadir Kane on laamima heddiɓe ɓe noon ene keewi a wawa limdeɓe laaw kam dañi 13 Ngenar dañi jeeɗiɗo Boose dañi 4 Yirlaaɓe dañi 2 Damga dañi 2 Hebbiyaɓe dañi 9 tigi a jarama no feewi kanko Abdoul Gadir Kane noon ko kanko laamu makko ɓuuri ɓooyde kanko iɗi laamade tigi a jarama no feewi so tawi en gartiga kanko Abdoul Gadir Kane holno laamori eyyi Abdoul Gadir Kane no laamiri ni e ɗum yooɗi ndeysan ɗo noddi laamu sehilam kiɗam torodam Mamadou Ilmane Amar Ahmad Seydi Demba Malik Abdoulaye Ali Hammed juuɗo kan no wonno mi wawa haalde kadi mi haalani on yeki ha fuurankoɓe mbi bam makko gandanɗa hoorema lamɗo Boose tan Amadou Samba Oumou walla mi wiyamo kadi tan bane almami Amadou Birane Ceerno Ibrahima Hammadou Mamoudou Birane Abdoulaye Passiwo Diassa Jeli Birame Mbadi ɗum ko mamen mema mi wimo kan jarama no laamu ngu arata nde laamu almami ndeysan ceerno Souleymane Bal no wonno ko gandu holko yi ko welanimo e nder Fouta ndeysan haala min ɗon aɗa andi laamu deniyankoɓe enen fof eɗen gandi muusi o yi e laamu deniyankoɓe koko fewanimo no wonno mo jogui gandal wontinimo kiram so lelimo ɗan raw gandal makko e cuusal makko o fiɓi anniye makko e ɓerde makko ɗum iwat on saaha no wonne pire omo jangga nde o fotti toon almami Abdoul Gadir nden o wona almami ɓe janggidi toon o janggidi toon kadi e Abdoul Karim Diawande to Sene Palel kamɓe fof ɓe poti duɗal toon wonno ngal duɗal ko ngal université to pirɗo woni Damildi Kayor no ummi ɗon o hooti Fouta no ɗum muusimo hankadi no o yiɗi ko ɗum yiwu wiide tan ko yo ɗum nattu no wonno sa yi omo wiya yo ɗum nattu no wonno laamu deniyankoɓe holko wonno laamu deniyankoɓe ha saaha omo wiya yo iw no wonno oɗon saaha deniyankoɓe ɓe laamu maɓɓe ala potal laamu maɓɓe ko min ɓuurma doole tan min waɗata ko belami kadi kamɓe deniyankoɓe eɓe jottodirno e gandanɗa hoorema e rendinannoɓe Fuutankoɓe ha ko tubakoɓe ɗe gara ene nawo ɗumen o yiɗi ɗum yo iw ha ko gandanɗa hoore ma ko ɓe garanno kadi koni wiye muudo horɓe waji ɓeɗe gabbo omo yiɗi ɗum yo iw o fellir o ari o noddi mo wawi yaadude ɓe pop o waɗi dillere kanko ceerno Souleymane Ba eyyi ɗum woni la révolution du Toroɓe c'était en 1776 dillere nde noon waɗi ɓe mbaddi hen ɓe kaɓi hen ha laamu ngu iwi ɓe cari laamu ngu woni laamu deniyankoɓe gasi ɓe mbi noon heddi hankandini koɓe doƴƴina laamu alma magal holko woni laamu alma magal min namdima sa nani laamu alma magal ko yo potal wat kadi hunde foof kadi timte e sérieux no wonno omo andi ko ɓiɓɓe sohnaɓe Fouta wonɓe toon ɓe foof jiiɗi ko diine gandi ko diine
o yiɗi kadi diine ɗe yo heew e nder Fouta so a ƴeewi sohna Maymuna hannde Sénégal so a ƴeewi sene wiye gilay seeranɓe men e waliyaɓe men ko ɓuren heewde galleji diine ɗi fof Allah no hokki hen ko ɓuren heewde ko fulɓe no wonno diine ene layru men to ɗum ɗon fof ko haare sibabun cheikh kanko Souleymane Bal heddi noon ɓe jiiɗi doƴƴinde ko gandanɗa hoore ma emo mbaɗi choisir moɓe cuɓi ko Abdoul Gadir Kane kamɓe fof ndendi cuɓi on kono noon haɗa ɓe cuɓomo kanko Abdoul Karim kanko Abdoul Gadiri Kane o salinoma no sali nde Abdoul Karim Diawanɗo no ceerno Souleymane Bal haalde mum ha paari waɗi toon nelaɓe ɗiɗi yo jaato makko wonde yo ar eɓe cohlimo kanko Abdoul Gadir Kane no wonno omo andi o faami koɓe noddirimo ko o jooɗi ko juuti o arani o jooɗi ko juuti o arani heddi noon hanke nini ɓe jiiɗa forcedemo holngol forcegol Abdoul Karim Diawanɗo wi joni ko ni mbatten ceerno Souleymane Bal ƴeewen ɗon ɗiɗo anduɓe jaka kumpriyo gueɗe makko holko woni dow mum gonɗon nde makko lebbi ɗiɗi ɓen gonde makko lebbi ɗiɗi haaɓe gandi holko woni dow mum ɓe garti ɓe mbi Abdoul Karim ceerno Souleymane minen nde hamin jiiye makko gueɗe jeeɗiɗi momin meeɗa yiide ɗen gueɗe jeeɗiɗi ko holɗum Abdoul Karim wimo an ɗen gueɗe jeeɗiɗi mo jiiɗon makko holɗum o wi ɗen gueɗe jeeɗiɗi momin jiiye makko e nder lebbi ɗiɗɗi min jiiye makko ko gandu min jiiye makko ko jambaro min jiiye makko omo jogui cuusal min jiiye makko omo wawi ferel min jiiye makko omo wawi puccu min jiiye makko omo wawi ndiyam min jiiye makko omo wawi sariye hayso ko wonti sariye fayume dow makko o ñawat ɓe mbi on no wawi wonde wallahi o wawi Bara jarama ayi Fouta men de wallahi a jarama no feewi ɗum noon en beltima sanne min kadi min dewi heeɗa tan ha min donki andoni on ko min jogori aɗandi koɓe mbiyata ko kaldo o gandal yeddude weeɓata saabu so jomum haali adda dalil mum wallahi ko gonga joni jiɗɗen namdade so ala caɗele holto joƴƴina holno jooɗiri ndeysan Bara ɗon no kadi no weeli no wonno kadi neɗɗo ko sa nelama to jeyɗa to kadi jiɗɗa yaade to a yawa yettoyade a yawa yettoyade nela toon yawa ko yetti tigi ndeysan no yeki ha gandanɗa hoore ma kanko Abdoul Gadiri o sali ɓe mbaɗi feere ɓe jeehi ɓe gadduyimo no ɓe gaddirnimo noon aɗa andi woni saaha goto Fouta eɗen jogui calɗi jeeɗiɗi nene nder Fouta calɗi jeeɗiɗi ɗin calɗi jeeɗiɗi sa nani eɓe mbiya calɗi jeeɗiɗi ɗi woni no saaha goto kala mone fiile almami e nder Fouta nonno ɓen ko anduɓe maɓe kalne ɓe jamira ɓe jaɓa hol version goto wi ɓen cuɓama koma Abdoul Gadiri waɗa almami suɓiɓe hol wiɓe kadi gila Abdoul Gadiri wonani almami eɓe gornono wonnono Abdoul Gadiri ittote appe ene adde ene fiile almami nde ko kamɓe gaddoy ɗum appe gonga ɓeɗon ko holɓen ko Ali Mamoudou Ali Racine Oumarou Jamliru Molle on ene jeeya hen Eliman Rindiaw on ene jeeya hen Ali Sidi Siley to Mboola Ali on ene jeeya hen Ali Dundu Segale Pende Malaɗo Tuumi Ibrahim to Dabiya on ene jeeya hen eɓe keewi haaɓe goni jeeɗi ɗum no wonno ɓen so tawi aɗa waɗe almami ko kamɓe pilanma lefol ngol so wonti duuɓi dokkeɗa ɗi so yi ha gasi ko kamɓe guittanma
ɓe piiro goɗɗo so tawi gandanɗa hoore ma saaha fof ko kamɓe jurnirto sari Allah moɓe mbaɗe ma o so tawi on sari ko ɗum ndewnuɗa lawol eɓe dokki kadi gandanɗa hoore ma kene wiye duuɓi ɗiɗi so tawi a laamima ɓe jii aɗa alɗa e nder laamu ma aɗa alɗa hen ɓe guitere so tawi aɗa faggo hen ɓe guitere sa salimɓe lewduma e sari ɓe limma ɓe kirtuma ko ɓen gonnoɗi calli ɗi kanko Abdoul Gadiri o ɗeɓi no salade noon salino nden no jiki haaɓe jiki ɓe gaddoyima appe o jooɗi eɓe poti ñawdir makko sariya ceerno Souleymane Baali wimo wondi so wonti eɗen kalda hamin kaldema hamin ñawdo e ma e sariya sa salima ma wonno min mbaddema no welera no nayiɗira on saaha mawɗo goto ene cilon ɗo ene wiye Alassane Sérif Alassane on ko bawɗo sariya on ñaawimo o jaaɓi wadde kanko e sérieux o joƴƴina koye sérieux par ce que o wino ko wonata ceerno Souleymane Baali wi o jaɓat par la force ñawdade makko sérieux so sérieux liɓi mum o gonowo sérieux o liɓi mum o woni no wonno koɓe ƴewanno bawɗo laamani ko foof ɓe jii hen makko ɓe ñawde makko sérieux o jaɓi no wonno kanko ko ganndo o sali ɗum a jarama no feewi eɗen jiiɗi gartana en e hol wuro ngo fiila e holno o fiilira saabu en gandi fiiloɓe en gandi piileteɗo kono nokku to fiilaɗo e holno fiilira eɗen jiiɗi andude ɗum ndeysan aɗa andi nane Bara mi winomo neɗɗo ne yiiɗi nelede to yiiɗi yaade no wonno sa nelama to jiɗɗa yaade tan Ayaawo waɗi to yaade kanko no fiilete nde kamɓe almameɓe ɓe puɓe kamɓe mawɓe ɓe puɓe ɓe jooɗi waɗino luural goto fof ne fota to banggue mum no wonno kanko Abdoul Gadir ko ƴoƴƴo kadi ko ganndo kadi ko neɗɗo gandanɗa hoore ma jiɗɗo laawol poccugol kanko hoore makko kanko rokkiɓe idée o o wi bandiraɓe o rokkiɓe feere nde o wi bandiraɓe gaare gay ene weeɓi ha mayi o wi Dagana ha Bakel woni to Fuuta fuɗɗi e to Fuuta tuggi ƴeewen ɗiɗo hattanɓe wawɓe o ummoro ga aɗa andi nden montour uji ngala mawɓe men sene ndaara ha e heure uji e waktu uji ɓe ndaarata ke ɓuuɓri goore maɓɓe fof haalna sanga no ɓuuri ndi yarata to portatoɗa eto gummatoɗa eto jokkirta lawol ma eɓe jaga ha ɗum timmi holto ɓe poti so wiite cilon sa nani noon tengu rengu sandu Fuuta ko ɗon woni kanko almami noon o jooɗi cilon nden ko ɗum woni ko nanata sa nani cilon tengu rengu cilon sandu Fuuta cilon woni hakkude ɗum addi sandu Fuuta ɓoyeto immima to oto ummima ga ɓe poti to ɓe poti ɗo ko ɗon woni hakkude hay joni hay soko anduɓe e gande joni so mesirama wo tampina hoore ma luural ala ko cilon tan ɗum addi wiyede sandu Fuuta ɗum addi wiyede sandu Fuuta ɗon woni tengu rengu jarama wuro mboɗeri Samba Aissata Malik Racine Boubou Hamme Juuɗo ɗon ndeysan mboɗo yimo ɗon hono directeur cabinet toƴƴan fulɓe dande seeɗa Nourdine Ly mi wimo Lyd Bousso joni toƴƴan ɗon dande seeɗa to kalɗa no laamu sa yi kay aɗa wiya mboɗo toƴƴa dande kay ko mame haale oɗo a toƴƴanno tan Amadou Mamoudou Siré ceerno Mamoudou Ali Racine Oumrou Jamli jarama Sambou wulani goto nangi wulani goto ley nangi wulani goto baram Maria mo ñalata e pucci kalaji Seydi Diallo man yama fondani pucci baraji basi wo mbaron ñalle jam buburde sida
maka e garme yeddetake mo yeddi garme ñallay nangue mo yeddi garme colli ñama ngesa bayi mum iman jeere baban walo Sambou ngande kay ko woni jeeri humpani ko woni waalo yuman waalo baban jeere ngande kay ko woni jeeri humpani kay ko woni waalo jarama bano waliye wule ñangayi jarama farba ye ngay wuli jo ngay aynaɓe siwoyo ndeka jambare ɓene keddi gasani Diallo Jeeri dande welan noon jarama wallahi dande ɗum noon a jarama feewi en beltima sanne kadi a ari jaabuji ɗi tigui rigui kadi en keɗima nde ɗo dande welde e ɗum noon jarama no feewi wadde haade en gandi holno lamɗo o laamori en gandi hen gueɗe kewɗe e ɗo joni jiɗɗen andude ko beele laamuji gonnoɗi ɗi beele ha joni ɗi keddi walla ala laamuji gonnoɗi ɗi ɗin joni ɗi ngala guila laamu tubakoɓe hankkadi ne ari naate men ko heewi hankkadi ni changé kono noon holko hedde men ndeysan ha joni e nder Fouta ɗum ɗon kadi ndeysan ko ɗum belama aɗa andi Foutankoɓe no wonno eɓe jiiɗi koye mabɓe kadi pulagu no wonno ene hedde e mabɓe ha joni foof wawata gasdude wallahi ko ɗum ɗon ha joni eɗen titoro ɗum ha joni holto jata aɗa nana kene wiye ganduɗa hoorema jagraf siro en ɗum ɗo fof ko titruji jagraf cagol en aɗa nana joom gamaji en aɗa nana joom leeraɓe en katrib silɓe en fof ɗo goodi elman rindiaw ne goodi elman dimaɗe ne goodi elman diawara ne goodi ten maaje ne goodi ten dunguel en fof ne goodi goto fof ko titruji aɗa nana ceerno molle en arɗo mbaddi en arɗo mairie en arɗo kawel en ɗum ɗon fof kadi ko titruji kadi keddiɗi no wonno ke guila e mabɓe goto men fof ne jogui ko rasda kono ha hande wadde firti ko ɗum gasani ha hande kadi ɗiɗon titruji gasani kono laamuji kam gonnoɗi ɗi kam almameɓe ɗi laamuji almaɓe ɗi gasi kono batte ɗe no ɗon kono batte ɗe holko heddi hen no wonno ɗum ɗo fof sa yi goto fof jogui ko halfina ko pour ganda hoorema kene wasa majjude e men gonga ande saha fof aɗa yeeya aɗa wiya hande ceerno molle ne fiili e lefol ɗum ɗon kadi ko pour kadi culture men e cosani meɗen aada men wasa majjude ha joni eɗen keddora kadi ko way ko ɗeɓi wade noon e nder Fouta jarama tigui a jarama no feewi e ɗum noon ko enen kettudi Farba e ɗum noon a jarama no feewi en beltima sanne kadi humpito heɓama hen tigui rigui e ɗum noon ceerno Adama Baydy Mbow miɗa yiiɗi gartana en ɗo seeɗa saabu o wi laamuji ɗi so tawi en jiiɗi mbiyen ɗi natti wodde kono hunde so tawi tan woodino gasata tan ha laaɓa cer ko famɗi foof ma dañ ko heddi wadde ɗo en paami itti almagal ngal ko laamuji tubakoɓe e so tawi en garti ceerno Adama Baydy Mbow e to banggue tubakoɓe garal mumen e ha no ittiri laamuji ɗi e walla won gueɗe men kewɗe bayliɗe tawi ko laam tubako addi ɗum beele won gueɗe ɗe ganduɗa wonko laam tubako wayli taw ko hunde nafoore en walla beele wonko ganduɗa ko laam tubako wayli taw enen koye men eɗen jiɗno waylude ɗum tawi ko kamɓe mbaylen en ɗum taw ko ɗum nafoore men bisimilla ma miɗa yiiɗi gartana en ɗon machallah a jarama Maynuma Oumar Diallo jarama eɗen keewi nande malla eɗen keewi wiide aɗa andi ko ɓuuri bonde neɗɗo biyowo hanki men foof moƴƴani malla biyowo hanki men foof ene moƴƴi saabu noon ɓe mbima so nena ko sukañi ko ɓiɓɓe yummo kaldata ɗum machallah honkoɗi guittiɗi ene yaadi e jamanu ene walli en e ɓamtare e yaajede honkoɓe guitti kadi ene jeeyako tardini en seeɗa woni holɗum saabu honno haaldi nden o wi to laamu jooɗima ne jogui ko jeeyi
kono hannde noon pittaali ɗi mbewi ko kamɓe tuukoɓe mbiyata démocratie woni potal e woni potal ngal ene moƴƴi kono wona heen banggueji goɗɗi nen toon ene ooñi seeɗa sabu neɗɗo kala woni debbo mum woni gorko mum kala ko wawi wonde o foti jogade kalifa hal feere noon wona neɗɗo tan noɓe mbaɗatno nen ni jiya neɗɗo ko min ɓuurimo doole tan mbaɗatamo comme no daba mani wallahi ko gonga to beɗɗa o yahata ko beɗɗa o waɗata kanko ala ko wona ko ala ni ko jeeyi hay dawal makko Allah hen sahaji o wawa rewde Allah no hanniri sababu an lamɗo kalfuɗomo ɗum foof ko alhamdoulillahi Allah e tuubu ko ɓe guitti ɗum kono ha joni hon wiyoɓe ene gollira comme no ɓe golliranno ni no ardiɓe men nden ni kono ɗum wawa yaade ko kewɗen wiide so jamanu waylima mbayloɗen jaaden e jamanu woto goppen fina tawaji men woto goppen aadaji men kono aadaji goɗɗi nen toon goppen ɗi beelen ɓamtuɗen wallahi ko gonga saabu aadaji goɗɗi nen toon nde diine ari nde mouhamadou rasoulu sallllahu alayhi wa sallam honto yaano nde o tawi aadaji ɗi o tawi ko aada bawɗo yaadude e diine o o wi ko yoɓe jokku ko yaadani e diine o haaɗi ɓe yoɓe gokku kadi enen sen jiiɗi gollude jiiɗi ɓamtare jaaden e jamanu il faut mbasen wiide hunde foof leñolamen aada men jaɓani ɗum wallahi ko gonga mbasen telde eɗen jowoɗo seeɗa tigui nan bara e ɗum noon a weltanama no feewi seydi Mbou kadi so tawi en kaali ko wodno hanki eɗen kaani jubbude e hande o e saabu hanki koko yawti en ciftinti ɗum gandene ɗen ɗum holno ɗum wayno hande noon koko wuura e kaalen ko woni hande ko e ƴeewen kadi wasiyade ko aroyte janggo beele so ɓiɓɓe taniraɓe gaari kañum enne e daña ko tawi ɗon e ɗum noon a jarama no feewi e Farba e en gartane maɗa joni e so en garti to banggue ceerno Souleymane Baal saabu neɗɗo wawa haalde haala almameɓe tawa addani hen kanko Cheikh Souleymane Baal e kanko Cheikh Souleymane Baal en gandi hol hitande yi aduna e no janguiri hano wonir sababu ceerno Abdoul Qadir Kane laami e kanko Cheikh Souleymane Baal hol hitande o rutti e joomiko kanko ceerno Souleymane Baal o rutti e joom makko hitande c'était en 1800 parce que kanko gurdam makko juutirani noon fof par ce que à peu près eko wuuri kene gona hakke duuɓi capanɗe joyi en no wonno o jibina ko en 1725 hol wiɓe ni ko 1720 kono ko ɓuuri tentirde kam yimɓeɓe ɓuuri haalde kam ko 1725 o maayi en 1800 woni ujunere temedde kanko noon o maayi ke nder kareli ɗi no wonno wolde nde ko kanko tan artortono ɗum no ko tusɗo ko jambaru o ɓe gubbimo ko to leliɗo ko hakkude jowol e Mauritanie hol diwan goto nan ɗon ene wiye jeerel tumbere kanko ceerno Souleymane Baal kanko ceerno Souleymane Baal ko ɗo no leeli jeerel tumbere walla ɓe mbiya tumber jeerel ɗon woni ko hakkude kaayɗe e jowol ko ɗon ndeysaan o leeli tigi ha joni ko ɗon yenande nde heddima walla nde di yenande nde ha joni nen ɗon heddi kanko ceerno Souleymane Baal tigi a jarama no feewi e eɗen jiiɗi gartana en e nokku goto so tawi watta saɗede saabu eɗen tesko wona sahaji e wittiyankoɓe men walla won hen ni haaloɓe ɓe mbiya wone almameɓe sahaji so jomum ruttima e jomum wonto ina waɗe adan caggal mum ɓe itta ɗon jomum ɓe nawta ɗum banggueji goɗɗi beele kanko o jeenoma e ɓen walla ala kanko o jeeyano e ɓen kanko to leeli ɗo ko ɗon tan leeli ɓokki gooti mokinini wonno ɗon to leelino ɗo to leelino ɗo kin kam oɗo saaha joni kamɓe mbiye kene abbo joni duuɓi capanɗe jeego min ki fuɗɗima yaade mawnude kanko ɗon leeli tumbere jeerel ɗon ko hakkude kahiɗi woni ke région de Gorgol ko hakkude kahiɗi e jowol ko ɗon o leeli tigi a jarama no feewi hakkude laañe kono mo leldi ɗon malla ko kanko tan goto leeli ɗon ɗon wona guenali ɗon ko kanko tan leeli ɗon ɗon ɓe leelinimo kadi ɗon wona wuuro wona koye nder ladde ɗon hande kono hande holɓe ɗon ɓe kuuɗi wuuro ngo hoɗama hande eyyi ɗum noon a jarama no feewi e haade men arde konnguɗi men cakkitte saabu hojomaji ɗi no ɓaaƴa en e wasata wonko jinnoɗa namnede tawi a namnaka
walla wonko jinnuɗa ɓeydude heen ɗum noon miɗa yiɗi ne gartanta en ɗon seeɗa ko adi ne garoyten e wasila laaƴe wadde ko jarama joni minen eɗen nana gawlo ko nane kam maynuma namdimama holko min noon cikanoma honto farɗa honto gawlo yettoto tan ha watte wiyede farba wadde en gandi joni ko gawlo mo jiiɗa fo aɗa wawi widemo farba hay soko so tokosel aɗa wawi widemo farba e nder majjum hol gawlo holno foti natirde e yimɓe malla kadi hol neɗɗo mo foti haalde malla neɗɗo mo heeɓi foof omo haala malla jogui tan yimɓe ɓeeɗo ko ɓee tan min kaalata eyyi baara question posɗa hamo omo weeli jabade to banggal lamde bisimilla ko adi fof kam sa nani gawlo holɓe mbiyata hannde holko woni gawlagu mbaɗɗara haqqillaji men tan gawlo ko garowo ko ñagoroɗo ko dokketeɗo ko jahowo ala wona ɗum woni gawlagu sa nani gawlo holko woni rôle gawlo holko woni gawlagu gawlo ko joguiɗo meslal ko ñootowo gawlo ko jokkowo en ɗam sa nani gawlo holko woni gawlo gawlo ko ñootowo gawlo ko jokkowo en ɗam no wonno Allah ne yiɗi jokkowo en ɗam sa nani mi wima gawlo ko jokkowo en ɗam nden no kareli ɗi mbaɗata nde hayso wonti wona kareli ɗi ni hande aɗa yiya ngu babago ne heewe partout so tawi ɓingu babago ngu so woni e nder hen goto mabɓe fo ene holko fiɓɓe e nder ɓernde mum ko fewani so gawlo welama de ɗum rendat haaɓe gonta goto ɓe jiide yumma e baba an hande Maymuna so tawi hol ɓernde jogoɗen ɗa hande baara walla baara ene jogui yitere wattema goto mum foof ene jogui ko huule e goɗɗo min farboɓe hanki ɗiɗi mi faami ɗum somi are ma mi wi Maymuna min de hanki gummimi ko galle baara baara de hanki ne haale ma haalulaji baɗɗi fayida ene haale ma teddugal ene haale ma nundal ene haale ma moƴƴere ene haale ma yidma nde no fotire ma an ma Maymuna hankkadi an holko miijorɗa hankkadi ma ɓernde ma ko wonno hen ko fof ma iw mi ruttoro kadi mi yakato baara mi wiya no jaami hanki no Maymuna nde haale ma ko haalulaji moƴƴi ko kalme ma ko ɗum ko kalme makko aɗa andi mawɗo goto ne wiye ceerno Abdoul Gadir Ly holko haali konngol o wi no wonno fenade jokkere en ɗam ɓuuri kongo taƴowo en ɗam ɗum ɗon joni so wonti goto mum fof ne jogonno goɗɗo ɓernde waɗini kadi ha e sahaji nden no wonno laamuji ɗi no jaranon ni nden konuji ɗi kareli ɗi ne mbaɗi leydi no wonno nden kala ko wawi mayde hen ko fuurankoɓe jeeyi ko fuurankoɓe maayi jiya gawlo anda janggo ɓeɗo laaɓe eɓe poti habde soɓe kaaɓi harare nde so waɗi no wonno ko ɓiɓɓe fuurankoɓe mayata hen holno gawlo hewno wadde o ñantoro haw yooɗa aussi ko puccu makko waɗa alkabeje makko o joole puccu makko o yaka hande o dawana lamɗo goto poɗɗo haɓede ɗeɗo balɗe o so yettimo guila omo naata nder wuuro ngo omo askino omo yima hol dane mo lukata ɗon e lamɗo daade ɗi ne keewi gawlo dane jettotoɗa fof joni hokkumin dane mo hayso ka yiɗi yino ko an hande mi wima kadi honno waliye wule ñangay ye ngay wuli jo ngayaynaɓe jarama si waliyo daka jambare ɓere keddi gasani bisimilla so yettima hankkadine haw yettima jomumen guila to haalata omo jassa jomum wooda gummiɗo e mabɓe ara jaggo puccu ngu wiyamo yo jippu bisimilla makko o salo jippade o wona dow ha lamɗo ara daro yeeso makko wiya Farba yoni o continue omo haale mum ɓuure mum e moƴƴere mum yaha ɓo wima Farba ko jiɗɗa mi rokkima temedere puccu walla mi rokkima temedere negge walla mi rokkima men kelledde kanŋe mbiya an Farba mbiyami mi yiiɗa Farba ko jiɗɗa jimmi ko gandanɗa hoorema an no mbaɗa yontede ni no mbaɗa wonde jambare ni no mbaɗa yidde fuuta ni kaari to wonto to haalata ma e moƴƴere ɗo to haalata ma e nunɗal ma to haalata ma e dokke mo mbaɗata ɗe e ɓuure ma ko mbaɗata ɗe so tawi an janggo sa wi aɗa yahade fellodiriya e makko keɓirɗa mbiya Farba so tawi ɗum ñaguiɗa wadde mi oppi hare nde Farba rutto kadi yaata goɗɗo kadi waɗa mem no wiiri ni so yi ha ɓoy hankkadi gawlo jokkade en ɗam jonki ɗum woni gawlagu pour jogade maslala ene jokka en ɗam
a jarama no feewi en gandi tigui rigui holko woni gawlagu a jarama ceerno Adama e ngal ɗo namdal e badgal fayida e ɗum noon ceerno walla kam mbiyam farba ay farba kawne wona ceerno wona ɗum noon jarama no feewi hol wasiya mo mbasiytoɗa wittiyankoɓe men saabu heewi hande to e wayno Maimoudou Oumar Diallo walla ceerno Adama Baydy en immo tan mbiya kañumen kay kalde farba gandi holto almamagal fuɗɗi hol laamuji laaminoɗe fuu tan gona e windude binda jaltina defte e saaji ɗum luurda so tawi luurdi noon wontata ko jiiɓata ko hakkillaji ɓe gandano ɓe e hol wasiya mo mbasiytoɗa yimɓeɓe tengte wittiyankoɓe ɓe e sohna Maimouna haynane de no puɗɗunomi nde holto jinnomi kadi salminde kono mbaɗade ha jamira kam tan eyo ko mbasiytomi onon wittiyankoɓe ko adi fof jokkodire ko adi fof nangodire kadi woto kumpodire kadi bitte no wonno neɗɗo ko ma bitta tan no ganda kadi jaɓe yahodirde bittodiron e nder koye mon kala to nanɗon gandal neɗɗo walla o holko andi ƴeewe jubbude e makko kadi mboɗo ñaago on kadi kala ko gandanɗa hoore ma e enen e men e nder fulɓe bitten kadi ko yooɗe men kadi ko yonnaten gonga no wonno neɗɗo sa woni wittiyanke e nder leñol ma poɗɗa ko yonnude leñol ma kadi goto fof kadi seni witte yo wittu kadi ko ganduɗa hoore ma ko yimɓeɓe so keɗima ɗum ene weele e nder ɓerɗe mumen woto wi mi woni wittiyanke tan ɗum ɗo sene haale e so haaltaki tan mi haalat ala no wonna kadi wona hunde fof kadi neɗɗo weela fof haala kono noon bitte kadi nandire kadi jaggodire kadi kawre ɗum ɗon kam yiɗi ɗum no feewi a jarama no feewi so Allah jaɓima min mbattu hen hakkillaji minen e dendagal bandiraɓe kala ceerno Adama Baydy mbow konngol maɗa cakkitol saabu hojoma ɗina baaja no feewi no feewi baaji ɗum noon en bisimilla mbawa junnade tan kadi en jetti Allah no feewi kadi en beltinima bandiraɓe fulɓe ɓe foof ha baram so tawi ndeysan hon leeliɓe ene kara hon dariɓe wallahi ko kadi en jetti Allah kala to ɓiɗɗo pullo woni kadi eɗen mbiya ɓiɓɓe fulɓe ɓe yoɓe mbattodir hakkillaji ɓe jiɗodira ɓe nanggodira saabu eɗen mbiya so doole donki yo deele keɓɗo kono doole noon keblete ko guila doole ene guuri hande sa yini jooɗima ɗo ko sababu yontaɓe leñol ɓiɓɓe leñol ngol ɗo daari jaramɓe ittuɓe gurdam mumen dokki leñol ngol saabu leñol wona naafiga wona hasira hon golluɓe ko heewi hande inde mabɓe ñande foof ne kalte eɗen fulɓe noon goto fof ne wiya mamam babam anne tinno nde kawruɗa e saaha ma wot duwat ko mbaɗɗa jetti worɓe fulɓe ɓe rewɓe fulɓe ɓe wonnoon sa yiɗen jetta kala ɓiɗɗo pullo leñol wayi comme no gudde yulde ni wuddere yulde e famɗude sa sukki hen wuddere wotere a bonnat eɗen mbiya woto diwten yimɓeɓe Mamoudou Oumar Diallo en ndendi ɗo en jewti mi andi sirlu mon mi andi sirlu leñol ngol wadde sen gondi dokke ham gueɗelam ha timma dokkanam foddam e timma mi wasa geddude ko nanta robel o ko gonden denten caloɗen rentude e dow nunɗal mi wasa hen hebde hen foddam nde mi yaha mi yantoya e leƴƴi goɗɗi ko min wontata robel leñol ngol dentoɗen no feewi en jetti noon farba jontaɗo baɗɗo wuuro leydi ari ƴewde en taw ari ƴewde koye dow inde pulagu ngu kadi jetten ko wayno Bocar Bane Ousso Sabbar Bane wono mabɓe ko heddi on oppe e juuɗe ma ceerno tigui a jarama no feewi Seydi Mbow a jarama en beltima sanne e ɗum noon farba to haali haala sagataɓe dariɓe daraniɓe Pinal TV ha woodi e ɗum noon hol wasiya mo mbasiytoɗa yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV ko adi foof en puɗɗirima bisimillahi rahmani rahim kadi en gayniri alhamdoulillahi rabbil alamin jarama kadi neɗɗo ko dañi fof yettu Allah kadi ko weltare no feewi sohna Maimouna hunde fof ko jiiɗa e aduna ko sabbode sababu kala mo yettani sababu yon yettata Allah sa yimi jooɗima ɗo hande ko sababu ɗo jarama ko sehilam ko ɓi nenam ko ɓi babam kadi hande e nder leydi Mali ko galle makko gonmi kanko woni jaati kam
jarama yoni yewtan yimɓe ko mi wawa yobdemo kala ko mbami dañdude ko ɗo ko kanko saabi farba wima ko wasi ɓiɓɓe fulɓe ɗe koy mi haɗami wasiyade tan mami haala ɗum no wonno neɗɗo wubbata nema maynu a walli ɗum a ɓooyi tongude mi a yiiɗa mi haala kono mi haalat hay ɓurani en haala neɗɗo hurumbo nema hande kala ko dañmi ɗo e wuuro ngo ko sababu ma jarama sa yi hande kadi mi jokkodira e ma an Maimouna ko kanko saabi no a haalan kam ɗum de mi tagani konngol mbimi ko jiɗɗa fof ko ɗum kadi mboɗo yetta Allah mboɗo yetta kadi hono monam haadi baba Alassane Tall to Nioro Mali joom galle Asmaou Tall joom galle Asmaou Tall mi wimo Tall ko jaatigui kadi mboɗo salmina hono sehel makko uso sabarba teddugal taw yiyani e hol on sehel makko bani ko debbo sehel makko heeñere makko woni Adama Ndiaye première fois no ittoy kam gaara jittimi ɗo e wuuro ngo on no jettimi gallam nde kañum idi ade kañum ideyam fof ko sabu woni sababu a jarama seydi Mbow yo Allah junnu gurdam ma e ko heddi ko weltare e garallam ɗo no wonno gandal ko jiiɗa ko ɗum maayo goto fof tan ne jogui eko witti wasra kadi ma wodi ni kadi yeɓɓe mbiya kañumen ko ni naniri eko ni naniri eko ni naniri goto fof ne jogui tan to tuumi goto fof ne jogui no andiri goto fof ne jogui no janguiri hatta ɗum kadi minen min mbiyata komin gandi koko ɗum tan saaha fof kadi mamin jecciro no wonno gandal gasata ɗum noon garalamen ɗo ko hunde welde ononne komin mbasiyto tan oɗo télé yo Allah nawɗum yeeso allahumma amin no wonno ko télé ɓamtare so wonti on mbaɗi télé fulɓe baɗo daani henna kene ƴellita leñol fulɓe ɗum kala ɓi pullo to wawi wonde so lelima yo ñagonon Allah moƴƴere e yaajede e ɓamtare ha to jiɗɗon yettoya to onon tan gandi mission mon to jiɗɗon yettata kono yo Allah yetti noon toon no wonno sa woni ɓi pullo a yi kene ummini pulago kene nawa pulago kene leƴƴiri pulago an gandal ma hayso ko seeɗa joguiɗa ar ndenda e mabɓe ballotira e mabɓe no wonno enen foof sen joole laana jiɗɗe ganduɗa hoore ma ko yen joofoy min telo mbaɗa wawi wiide hayso ko Sénégal gonmi walla ko Mauritanie gonmi walla ko banggue goɗɗo kala to ɓi pullo woni telo yo andu ko télé mum kadi telo machallah komin jiyatamo ko fof e komin jaɓatamo ko min jiyen tan ganduɗa hoore ma koko fewi eko yooɗi eko nawi ɗum yeeso yo Allah naw ɗum yeeso hasa assalamu aleykum jarama jarama ko wayno ardiɓe e sa tongani inde mabɓe ɓe aɗa wawno sowdude ɓe hen wawi taw andaɓe kono jokkuma mi hokkanma min noon mi wona eyyi Mousso Sabbar Bayen ko wayno Bocar Bayen wonma Cheikh Oumar Tall en Abou Dioben Aliou Dioben Aliou Dioben wayno Oumar Diallo en Maymouna Oumar Diallo en woɗɓe hokkuɓe dande ko heddi ko hankkadine ko mbaynugu hakkudame moon mi weltima ndeysan farba fari ko fema ndeysan Sambou fariyatake lamɗo mi yeddi fari ala gaynak dande meɗaji jarama jarama no fewi jarama no fewi wallahi wallahi neɗɗo moƴƴo jarama wallahi andene a jarama andene kaw moƴƴo no fewi kaw moƴƴo en garde yewtere men fayande ha ɗo ɗum noon ko ɗo kadde yewterde ha saahaji goɗɗi inchallah wonno hoɓɓe men hannde ko Mamoudou Sambou walla mbiyen Farba ko noon ceernaɗo Leydi Mbow walla mbiyen Bara ene yewtidanno e moon miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelanni Allah jarama on jarama so waɗi cuggue caggue perguette yafoy ɗaɓɓama on jarama en saahaji goɗɗi so gueno haaji on jarama